Annabi, ngare ga. Annabi sallallahu alaihi wasallam anda ko wirni. Annabi sallallahu alaihi wasallam anda ko wirni. Annabi sallallahu alaihi wasallam anda ko wirni. Eyi, wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmitima an tan gooto ko calminɗa ko. Naam. Mi salmitinama kadi dendagal julɓe mon, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. E yaafnaade banndiraaɓe no feewi. Naam. E yaafnaade banndiraaɓe no feewi. Naam. Min ɓooyi haalande ɓe, wiiɓe kala jiɗɗo maayɓe ngara, ngarta Baye Ɓuri. Naam. Kala jiɗɗo maayɓe ngarta ko Baye Ɓuri. Naam. Hay huunde wonaa rafi cellal, wonaa haydara. Naam. Ko sahaaji ɗi tan mbayi e ronkere waktuuji ɗi. Naam. No njiɗirmi ni. Naam. On njejjitaaka, mbaɗa selli, waɗi keŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Naam. E salmita toon kadi e ñaagana denndaangal juulɓe fof ɗo woni. Naam. Yo Allah waɗan ɗum moƴƴere, Allah waɗan ɗum sutura, Allah waɗan ɗum kala ko yiɗi. Naam. E ñaagaade on yaafo noon ko suuɗi e ko feeñi. Naam. Mbatton hakkille e jewte meɗen nde, en ngari kadi hannde yewtidde e moɗon. Naam. Hannde woni 1 taaske. Naam. Yo Allah hokku en taweede oɗo sahaa mo wuuri eɗen mbiyde en ngustaaki. Naam. So wonaa yewtere e weltaade kam e ɓeeɗo yaaɓe Makka. Naam. Ko ɓammi heɗaade radio Janko fof kam kala laana ndiwka. Naam. Ɓe mbiyata ko diwi hannde ene fadi, ene fayi Madina Munawwara. Naam. Ɗum tan weltini, alhamdulillahi rabbil alamina. Machallah. Naam. Eywa kam Allah hoyni kam, Allah huɗi bino ngel wonde so tawi laana ummiima Dakar, tan direct fayi Makka, fayi Makka, wa fayi Madina. Naam. Joomum malama on kam, kanko mo andi, kanko bino ne kam o boodama. Naam. Min kam wona laaɗe Sénégal, wona laaɗe Mauritanie, kala heen ɗo keɗimi wiyete ko laaɗe ndi payi Madina. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Kamɓe ne kadi hajjoyɓe yo mbattu hakkillaaji maɓɓe. Naam. Wona juulugol to jamaatu to tan nayi ɓe, nayi ɓe ko juuraade Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Man hajja wa lam yazuri nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad kafara. Naam. Man hajja wa lam yazuri nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad kafara, huwa kafir. Naam. Ɗum ko kafirun jiddan kadi. Naam. E konngol Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man hajja wa lam yazurni, naam, faqad jafa. Konngol ari, faqad jafani. Naam. Ko sallallahu haali ko goonga. Hoto hakkille hokkata neɗɗo yaade Makka haa yetto Madina Munawwara. Naam. Yo juula koye jamaa he waktuuji 40 walla ko nanndi heen, waasa juuraade Annabi sallallahu alaihi wasallam, so wonaa malkis walla ko huɗe. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɗum ɗon ko ngañgu maɓɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ngañgu heefereɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ngañgu fasiqiiji Annabi sallam. Naam. Ngañgu gila e Ahmad ibn Abdul Halim, mo mbiyata Ahmad ibn Taymiyya, sheytanul Islam. Naam. Ra Ahmad ibn Abdul Halim. Kamɓe mbiyata Ahmad ibn Taymiyya, sheytanul Islam. Naam. O fasige mbiru mum feesa, fasige noon koko weeri, koko ustiri Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wona gandal am min, wona bawal am, wona haydara. Ko Annabi sallam ustirtaake. Naam. Yawetaake. Saka wiyeede yettortaake, jokkortaake. Naam. Faabortaake. Allah de wiyano noon. Naam. Allah yawaaki annabi muɗum o. Naam. Allah yawata ko annabi muɗum o. Mo ittani geɗal o. Naam. Mo o wi annabi awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajihim ummahatuhum. Naam. Wala mon mo bawum wiya noon, wala hol annabi goɗɗum mbiya noon? Hay gooto, naam. Mo Allah wi annabi, oɗo annabi mo nelmi e moɗon, kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ko gooto. Naam. Kanko ɓuri on haandude e koye moɗon. Naam. Ma yon haa laaɓon, taw ko sabu makko wari on. Naam. So tawi neɗɗo wi, so tawi neɗɗo wiyama yimɓe tagira ko annabi sallam, holno ɗum gasirta? Namdo yumma e bamma. Naam. Sa anndano tagirɗa ko annabi sallam, ko sababu muɗum tagirma, namdo yumma e bamma. Naam. Namdo hol geɗe ɗe mbaɗi haɓe dañma taw wona kanko woni ɗon. Naam. Taw wona kanko waɗa ɗum, gonta karmuɗo, ɓi karmuɗo. Naam. Kala mo tagiraka sabu annabi sallam, kono karmuɗo, ɓi karmuɗo tan wonata. Naam. Ɗum ko ni wayi. Min noon, alhamdulillahi rabbil alamin, mbaɗa yetti Allah. Naam. Mbaɗa yetta ceerno am, Ceerno Mahmoud Ly. Naam. E maslahaaji ɗi o waɗata. Mbaɗa yeeɓi mo heen, min Allah hokkanimi ɗum. Naam. Wiide kay komi ñamliɗo indam. Naam. Sa ala bamma ka ñamloto inde ma. Naam. Sa ala bamma a ñamloto inde ma. Naam. Min mi ala e ɗum. Haa hannde ngañgu maɓɓe annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hol annabi mo Allah wi, wa azwaju ummahatuhum? Hol annabi mo Allah hokki nde ɗo innde? Naam. Annabi awla bil mu'minina anfusihim wa azwaju ummahatuhum. Naam. Suddiiɓe annabi sallam ɓe ko yummiraaɓe muɗum fof. Naam. Hay gooto mon wakkilaaki resdi mum. Naam. Walla so ɗum mbiya annabi sallam ko ɓuri yimɓe ko neɗɗo tan. Ah, basharun mislukum kay. Kono on jooni so yummiraaɓe moɗon ceeraama tan jooni ko James Brown. Naam. Walla Michael Jackson restan ɗum. Naam. Hay mawɗo jara. Ngoppe bonnedagal e haalde konngol bonnedagal, konngol hasanagal e l'islam. Naam. Ngoppe haalde konnguɗi bonnedagal e konnguɗi hasnagal e l'islam. Naam. Eɗen ngara e yewtere meɗen. Kamɓe fasiqeeji ɗi. Naam. Wiiɓe ɓe ngusta Annabi sallallahu alaihi wasallam, min kam mi sikkaano, min kam mi sikkaano ustasuuji ndeke ene kaange, ndeke ustasuuji ene kaange. Naam. Sabu ustaas, so tawi haangaaka, jinnaaka, neɗɗo won ko foti haalde, jaaɗo haa rewndi e Qur'aanil Karim. Naam. Haa woni almaami, haa yimɓe fof mbaɗi e jikke e yaakaare e muɗum e hoolaare e muɗumen. Naam. Giɗo e gaño fof ene nganndi joomum kam ene waawi Qur'aana. Naam. Allah ne hokki ɗum heen martaba, Allah ne hokki ɗum baawal. Selli. Rutto wonta kaangaaɗo. Naam. No oɗo mo jogormi fawande on kaset muɗum. Naam. Mi haalta innde makko mon nganndoy. Naam. Nganndon puuyndam makko, e keefaragal makko, e faasiqaagu makko. So ɗon majjuno Abdurrahman ibnu Muljami, Naam. barɗo Seydina Aliyu e bakkatuuji e huɗeede o, ko oɗo mo jogormi jooni fawande on haala muɗum ene haala en Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kadi o haali koye Qur'aana, mi jaaboo mo e Qur'aana gootel gootel. Naam. O haali picc paccaaji kadi, mi jaaboro mo picc paccaaji. Onon banndiraaɓe heɗɗooɓe, kettoɗon no moƴƴi. Naam. Mbaason wiide ko o wi. Kala ko on paamaani heen walla ko on nanaani heen, njaaboɗee kam. Naam. E numéro ji nokkan mon, kanji fof ko ɗi WhatsApp. 46 85 49 80. Naam. 46 85 49 80, o kam ko ganndaaɗo. Naam. 47 13 86 04. Naam. Kala e mooɗon mo faamaani walla cikkitiiɗo, ko min wi yo noddam naamtoomi. Naam. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. So on moƴƴiri, moƴƴinan ɗon koye mon e naamnde mooɗon. Naam. E jaabulam e mooɗon. So tawi on bonni, ko falakum, ko onon tan woodani. Naam. Jooni noon, mbatton hakkille, keɗɗon oɗo jaaɗo haa yimɓe fof ne mbaɗe ɗum yaakaare. Naam. Tawde ko fasiki mo Allah huɗi. Keɗɗon haalaaji makko. Naam. Ƴettu. Sarteeji ɗi ɗiɗi ngoodaani. Holɗum? O tawaaka, o wondaani e ma. Kadi o waawa. Hol tawaaɗo ɗo? Al Hayyul Qayyum. Guurɗo, daraniiɗo tagoore mum woni Allah, ko kanko noddateeɗo. Anndaa so paami haala. Wadde ɗo poɗɗa ko wiide holɗum? Ya Allah. So a wii ɗo ya Allah, a dañataa caɗeele. Allah faaboo ma. Hono Annabi sallallahu alaihi wasallam ñaagotonoo Allah yo faabo ɗum. "Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Tuma nde ɓe ñaagoto Allah yo faabo ɓe, Allah jaabanii. Jooni noon, wadde sen nduttiima e ɗeɗo geɗe ɗiɗi, eɗen mbaɗa walla en mbaɗata? Nodda neɗɗo maayɗo e ko ngannduɗaa waawanaa ɗum haydara, kadi koko maayi. Ina foti walla fotaani? Nodda Annabi sallallahu alayhi wa sallam e geɗe ɗe ngannduɗaa ko Allah heerni. Ina foti walla fotaani? Ɗeɗo geɗe ɗiɗi yo ɓeydo tabitde e men. Fotaani. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, sen kaali Annabi sallallahu alayhi wa sallam, maa taw ko heddi ko caggal, sohlaani keɗen kaala wona. Sohlaani keɗen mbiya baabiraaɗo, sohlaani keɗen mbiya yummiraaɗo, sohlaani keɗen mbiya ceernaajo, sohlaani keɗen mbiya kaari. Hankadi sohlaani. Sabu Annabi sallallahu alayhi wa sallam, eɗen nganndi ɓeeɗo fof. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi ko, "Wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah." Ɓeeɗo fof ko Annabi sallallahu alayhi wa sallam tefanta ɓe ñande darnga jam. Tefanteeɓe ɓe, wadde tefoowo o so haalaama, tefanteeɓe ɓe yo ngoppe waɗ. Wadde firti ko sohlaani ni eɗen mbiya ceerno walla yummiraaɗo walla baabiraaɗo walla jannginoowo walla ila akhirihi. Sohlaani ko ɓeen no nodde. So wiyaama Annabi sallallahu alayhi wa sallam noddetaake, goɗɗo o kam sohlaani ko eɗen kaala haala mum. Wadde mbatten hakkille ɗeeɗo geɗe. So neɗɗo waɗii ɗum, holko o waɗi? O waɗi ko shirk. Waɗi noon ko holɗum? O jaggi ko hakke Allah, o totti tagoore Allah. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ko bashar, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ko neɗɗo hono men ni. Ɗum waɗi neɗɗo gooto ariino e makko, wii mo, "Ma sha Allahu wa shi'ta." Wii mo, "Allah haaji kaaƴa." Wi, "Aja'altani lillahi nidda." Allah haaji kaaƴa, mbiya kam ni, mbele ka ponduɗo mi Allah? O sali ɗum kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Firti ko yen nganndu hakkeeji Allah ɗi Allah heerori, ngannden hakkeeji tagoore Allah, ngannden hakkeeji e yimɓe ɓe Allah suɓi e nder tagoore Allah, woni nelaaɓe Allah e annabaaɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Wadde so neɗɗo ina nodda, yo noddu Allah. Ɗeɗo geɗe ɗiɗi eɗen mbaɗa ɗe, ɗe mbaɗetaake. Eywa, jooni noon, geɗe goɗɗe nani ɗoon, ƴeewen mbele eɗen mbaɗa walla en mbaɗata. So neɗɗo ñoolaama ɗo jooni, wona kadi ñoole anndude e hoore mum. Ha? Sellaani. Wiyee ɗo jooni jooni arga e saha, salo yaade. Première fois wiya yahaani, yahaani. Yo ar so yaha to bileeji. Njottoɗaa bileeji, wiima sood njawdi ndaneeri walla njawdi ɓaleeri, walla gertogal daneyal walla gertogal ɓaleyal. Ewa, so a yehii kadi hirsu ɗum jamma walla kirsa ɗum ñalawma walla beetawe. Saɗa hirsu ɗum yaltu wuro, walla ɓoccoonde nde won ko winndata heen, walla addanam ɗo heen kannaar, walla addanam keda o keda ila akhirihi. Njaha toon, aɗa anndi a saloto, mbiya a yahata to bileeji, haa ɓooya, pooleɗaa njaha. Ɗum ina waɗa walla waɗata? So neɗɗo yehii toon, goonɗinii ni ko bileejo o haalata ko ga, dañii caɗeele, yettii ko jippi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wonno bileejo nodditto ko anndude ko mbirni. Mbirni nde alaa gannduɗo ɗum so wonaa Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ko Allah tan woni gannduɗo ko wirni ko. Bileejo anndaa ko wirni, ceerno anndaa ko wirni, bal ni ngare ngay. Annabi sallallahu alaihi wasallam anndaa ko wirni. Wonaa on nani kaɗum ko? O kam, oɗon mbaawi wiide ma ɗum mbeɗa. Yimo oɗo fasiki, oɗo huma binde, oɗo keefeero mo Allah bonni. Ɗo darniri ɗo, ko ɗon ɓamtirte, wonaa to fuɗɗori ɗo. Ɗo darniri ɗo, ko ɗon puɗɗorte, nganndon keeferaagal makko e faasiqaagu makko e naafiqaagu makko. Naam. O wi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kañum hoore mum anndaa ko wirni. Naam. Ƴeewe oɗo fasiki, oɗo wi ko julɗo. Naam. Oɗo wiyetee ko julɗo, o wiyetee ko imam. Oɗo woni onon haal pulaar en, oɗo woni ganndo moɗon. Naam. Heefereɓe mbiɗon sehil baabi ɓe. Ɓeen ngoppe, ɓeen ngare mbare oɗo keefeero kuɗaaɗo ko o. Naam. Mbiɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaa ko wirni. O fawri e aaya makko, naam, majjere makko, himam pinnagal makko, e fasik, e keeferagal makko. O addi aaya Qur'an, omo fuuntira on, onon julɓe. Naam. Onon tawaaɓe nde o haalata ɓe, ya wuli moɗon onon. Naam. Elle on ngala haqqillaaji walla on ngala, on nganndaa Qur'aani Karim. Hakkunde ustaas tan e ustaas, oɗon jooɗi, oɗon taari mo. Oɗo fasiki kuɗaaɗo, o keefeero kuɗaaɗo. Naam. Haala wi hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaa ko wirni. Naam. Holko fayino, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Naam. O wi ko ma yash'uruna ayyana yub'asuna. Banndiraaɓe mon jannguɓe Qur'aana, ɓe janngaani Qur'aana, nanooɓe kalaamul arab keɗɗe. Naam. O wi ko qul la ya'lamu. Qul la ya'lamu. Naam. Laamuuji ɗi fof ko porti. Naam. Qul la ya'lamu al ghayba man fi samawati wal ard. Qul la ya'lamu al ghayba man fi samawati wa man fil ard. Naam. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna, ko ni o wi. Naam. Ƴeewe oɗo keefeero ko wi. Naam. O wi qul la ya'lamu de. O wiyan qul la yu'allimu. Naam. O wiyan qul la yu'allimu de. Naam. O wi qul la ya'lamu. O wi ko wi, hay gooto anndataa ko wirni. Naam. O wiyani kay Allah anndinta neɗɗo ko wirni. Naam. Ayi, ngal keeferagal. La ya'lamul ghayba illa Allah. Naam. Ko goonga kay, kono wonɓe Allah anndini kay ko wirni. Naam. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Naam. So tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaani ko wirni, hol ganndo ko wirni? O wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaani ko wirni. Naam. Ƴeewa oɗo keefeero kuɗaaɗo mo Allah huɗi. Nde o wirtoto Ammar ibnu Yasir ene leɓte. Naam. Kañum e yummum e galle mum fof. E fa sabran ali Yasir fa inna maw'idakumul janna. Naam. Aljanna oto wonno nden. Wona ko wirni. Naam. Walla. Nde o settantuno sahaabaaɓe 10, ɓen ɗon fof gooto heen fof ko cettanaɗo aljanna gila ene wuuri. Naam. Hoto aljanna wonno? Woodaani. Naam. Ɗiɗi. Nde o ŋabbi e hayre Uhud, hayre nde dilli. Naam. O wi ɗum hayre nde deeƴ. Woni e dow maaɗa ko annabi. Naam. E gooŋɗuɗo e sahiduneeɓe. Naam. Nabiyyun wa siddiqun wa shahidun. Woodaani. Naam. Wirnaaki. O anndaa ko wirni. Ko hayre nde dilli sabu ɗum. Naam. O wi hayre nde yo deeƴ. Woni e dow muɗum ko annabi e nela e shahudinɓe, sahaba muɗum. Nelaaɗo sallam anndaa ko wirni. Naam. Haa bonneedagal makko e keeferagal makko, o dallino o wi, "Qul la amliku li nafsi darran, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran." Naam. Ay illa ma sha Allah, oɗo ko on o yejjiti. Naam. Kono ko kuɗaaɗo ko Allah huɗi mo, yejjiti mo ɗum ɗo. Naam. Mbatte ɗo hakkille, walla. "Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah." Naam. O dalliniri oɗo o Qur'aana e oɗo hadi e oɗo aaya, puural makko e keefraagu makko. Naam. O wi Nelaaɗo sallam hucciti e maɓɓe, caggal nde o wi, "Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Naam. "Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum." Naam. Ɗum koye walde wonno. Allah jaabii ɓe. Ɓe mbino ko yo Allah hokku poolgu. Allah jaabii ɓe. Naam. I aan kay, aan humam bin, aan haldu haman nasiru, anni hol jihaadi ma, hoto njaaɗa? Naam. A ƴettaani jambere, a haɓaaka. Anni hol ko ngolliɗa joom? Naam. Ngullitoɗa e joome ko mbasingel, gooyra, ɗum mbaɗa, ɓuurda. Naam. E lonol maɗa. Mbaɗa rema. Naam. An mbi Nelaɗo sallam anda ko, hay Nelaɗo sallam anda ko wirni. Ko ɗon jarata an. Ko janngoɗa Qur'an ko fof ko ɗum. Naam. Jarata qul la ya'lamu man fis samawati illallah. O wiyani mi la yu'allimu de. Naam. Innahu yu'allimul ghayb man yasha. Naam. Wa yu'til hikmata man yasha. Ɗum ɗo fof Allah jogii. Naam. Ala kadi ko hokkata sona ɓe. Mbiɗa no qul la amliku li nafsi darran wala naf'an wala darran illa ma sha Allah. Naam. Mbiɗa Nelaɗo sallam wi hay hunde ala ko jogiɗimi on. Walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu minal khayr. Naam. To goppuɗa illa ma sha Allah o. Naam. Galle mon. Aɗa andi kay kefragal e fasigagal an, sa wi an ka bajotoɗo ko an wattata yimɓe e l'islam. An kay l'islam boɗam. Naam. An kalɗo ɗiɗo haalaji, Nelaɗo sallam anda ko wirni. Naam. No foti hefereɓe ngara e Annabi sallam, mbiya jaɓata tuubde, nangam, nangam, Annabi sallam haalna ɓe. To wi nokku tel, nde gonɗa nokku tel. Naam. Aɗa mofti ha sabba tel, aɗa joore hayre tel, aɗa nokku tel, a haali nangam, a haali nangam, a haali nangam. Naam. Ha jofte e bammakko Abbas. Naam. On haalna ɗum. Nde resdata bagage mum. Ene wirni, wiya hay goto tawaka ɗum sona an. Jaɓi Allah. An Naam. kefere kuɗa ɗo, an fasik kuɗa ɗo. Ko bamma haalani Annabi sallam. Naam. Walla ko bamma. Aɗa bondi ha maade bondi rondi ba. Naam. Yo sallam anda ko wirni. Naam. Nde o wiyata Seydina Aliyu, ɓuri malki seede yimɓe ɓe fof ko ɓeɗo, yimɓe ɗiɗo. Piyowo mo silama o. Naam. Nden Seydina Aliyu meɗi miijaade neɗɗo feeɗum silama taw wona yaade. Naam. E kirsunoɗo ngeloba o. Naam. Mbi bonnatagal maɗa e kefragu maɗa e fasikagu ma. Mbiɗa sinno Nelaɗo sallam en anduno ko wirni. Mais cekka Seydina Aissata majjinde, o anda. Naam. Wasa yileede. Naam. Kefragal ne ɓuri ɗo. Nelaɗo sallam ko neɗɗo tan, wima innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Naam. So tawi wonko majjirma ko wirde. Naam. Morma, mbaɗa jannga, worɓe ɗiɗo de wonde arnoɓe o wi ɗumen yo jaa ƴeewoya ngelo makko. Naam. Yehi yirlo, yi ñalle yirlade, tampi ngarde. Dañani. Naam. O wi ɗum duttuɗen. Dutti kadi ene ngarta, aɗa jata janngani ka fasi. Naam. Ene ngarta mbi ko annabi, ko annabi, ko annabi. Wi ko waɗata no yiloyade ngeloba. Naam. Won konnguɗi ma ɗiɗo tan. Huɗa ɗum. Naam. Ko mbiɗa cakka Seydina Aissata ko hen ko jaɓi ɓeɗo worɓe. Naam. Ɓen paandi mo ngoni so on wiya ko annabi, ko annabi. Ko waɗi ma ɗo ngeloba makko toon ɓaari ko bahiyat. Naam. Ɓe jetti, o wi wallahi ko mi annabi. Ngeloba ma nandu ko nangam, nan toon, Naam. tongi. Mbiya o anda ko wirni. So Nelaɗo sallam andani ko wirni hol gando o? Naam. Allah en iddutonim fof. Ene yayni fof. Naam. O wiyani Allah, Allah wiyanima la yu'allimul ghayba. Wima ko la ya'lamul ghayba. Wima ko la yu'allimu. O wiyanima la yu'allimu. Naam. Omo andira. Omo andina. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'an. Naam. Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Naam. Inna Allaha indahu ilmus sa'ati. Kefereɓe. Naam. No, an kefere kuɗa ɗo no mbiruɗa ni, harama go haalama ɗiɗi. An kefere kuɗa ɗo no mbiruɗa ni, oɗo ay, nani an aɗa jippi hen, an aɗa. Naam. Nde hefereɓe walla ko hono ma en an fasike kuɗa ɗo, mbiɗa Nelaɗo sallam anda ko wirni. Naam. Mbatti wiide kiɗo lekki so dari bangge nangam, so lekki bangge hirnange waɗi bangge yam, waɗi, ndungu waɗat. Naam. Inna Allaha indahu ilmus sa'ati. Ko waɗi Allah ɗo heɓoto andude darnga darto. Naam. Ko waɗi Allah ɗo heɓoto andude darnga darto. Ko waɗi Naam. Allah ɗo heɓoto andude nde toɓo toɓata. Inna Allaha indahu ilmus sa'ati. Naam. Wa yunazzilul ghaytha, ko ɗo makko ɗo kadi heɓoto andude toɓo torto, mayre bondiron ma. Mbiyete yo ngara. Naam. Machine ngaji tan ko haalta. Machine ngaji kalta. Naam. Machine ngaji ngona bani adama en. Kono kañum kalantuma ɗum ɗo en toɓa, ɗum ɗo to an human, an human binno kuɗa ɗo. Naam. An mo Allah bonni o. An babba jahannama kuɗa ba an. Naam. An mbiɗo Nelaɗo sallam anda ko wirni o, sabi goɗɗo. Hol goɗɗo mare ko bamma, walla ko wiyan yumtum yumma. Naam. So a wi Nelaɗo Allah hunde, walla goɗɗum e goɗɗum min nattinama. Naam. Nelaɗo sallam ɓuren pitala en, ɓuren min yumma, ɓuren min bamma, an kefere kuɗa ɗo. Naam. Wa yunazzilul ghaytha wa ya'lamu ma fil arham. Montoor mo kaɓɓuɗaa e wuccundu ma e haa e ɓotte ma o. On kay ne yirlo nde naange mutata e fooɗa. Naam. Montoor o ko neɗɗo. Wonaa neɗɗo feewni ɗum. Allah hokki neɗɗo feewni ngal ɗo ganndal. Naam. A ummoto jamma, a anndaa to woni, ƴeewa montoor maaɗa. Mbiya Allah sallam anndaa ko wirni. Naam. Hay ko anndaa ko wirni. Woni mo anndaa tan ko wimma e bamma. Naam. Aan noon, aan kaalɗo ko aan jaabotoomi aan. Innde ma haajam alaa heen. Naam. Wuro mon haajam alaa heen. Aan aɗa anndi ko kaalɗaa. Aɗa anndi ko mbaɗɗaa e Annabi sallallahu alaihi wasallam ni. Naam. Météo kay ne en daro wiya janngo ko ko toɓata. Naam. Janngo ko ni wayata. Janngo ɗo henndu. Te ko jamɗi. Naam. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Ko ɗal ɗo heɓoto anndude darnga dato, aduna o fof ne anndi aduna dato ko yimɓe moƴƴuɓe. Naam. Wa yunazzilul ghaytha, ko ɗo Allah ɗo heɓoto anndude no toɓo jipporto. Kanko hokkata ɓe ganndal makko he. Naam. Wa ya'lamu ma fil arham, tanzil. Wa ya'lamu ma fil arham, wa yu'allimu nasa ma fil arham. Aan fasike kuɗa ɗo. Naam. Kanko anndinta yimɓe ko woni e ranngaaji, Allah taga rannga, mi wona hay gooto anndaa ko woni e rannga so wonaa Allah. Naam. Kanko anndinta neɗɗo ko woni e rannga. O annda, o taga rannga, o taga yuman yummum rannga e yummum bam fof no tagiri yuman yummani. Naam. O wasa anndude ko woni e rannga. Fooɗa makko ɗo heɗo heɓoto, hannde nana ko boni ko Allah bonni, aan fasike o. Naam. Janngo kadi ngarta. Mona e Annabi sallallahu alaihi wasallam neydi. Naam. Janngo mbimi ngarta, njaaboɗaa mi. Min Ahmad Tidiane Alpha Ba ɗo e Kayhayɗi annande mi. Naam. Mbo ɗum ɗo. Wa yunazzilul ghaytha wa ya'lamu ma fil arham, wa yu'allimu nasa ma fil arham. Naam. An kay, an pulli leɓɓe ɓinngel haram ngel kay aɗa anndi alaa ngonda. Sinno ka pulli vrai vrai so mbeewa duppiti. Taane enen nganndi mbeewa e njibno o. Naam. Enen nganndi mbela ko ndemdi walla ko ɗum ɗo. Ano wonon ko a malkisaaɗo ko Allah wii ma ko, ko ɗum. Naam. Al arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Onon baadenkoɓe ko onon fof ɓuri sattu keefragal. Ɗum waɗi kala bone garɗo koye moɗon arata to jippaade. Kala musiba garɗo koye moɗon arata to jippaade. Naam. Onon noon ɓe kaalani, ɓe ustaani Annabi sallam, ɓe mi haalani on. Naam. Ko oɗo kuɗaaɗo gustuɗo Annabi sallam, ko o gooto kaalɗimi, ko kadi kaaldanmi. Naam. Gaynaako duppude beyi, falto ɗiɗi tati, wiya ɗi ko jibinooji. Naam. Ene ari mbaldi. Haala ko yiɗi. Naam. Allah waɗa ɗum. Ƴiim aan gaynaako tan waawi bakkiiɗo cawel muɗum ene tuumum fof ne waɗi dan, e den, tendi. Naam. Waawi anndude ko Allah waɗata saka Annabi sallam. Naam. Allah faltaaki gal ngal, faltaaki tagoore mum haydara. Sel. Wa yu'allimu nasa ma fil arham. O heɓɓitagol e humambinaagal ma, e kaafiraagal ma, e faasiqaagal ma, ko o wi, "Wa ma tadri nafsun." Naam. Maada taksibu gadan. Holko anndinta fittaandu? Naam. Ko jogori faggaade janngo. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Naam. Gadan oɗo wona janngo, hannde ko alhamis ɗo ngonɗen. Wona aljuma janngo, yawmal qiyamati janngo. Naam. Mbele ko o golli ko jaɓaama walla jaɓaaka, holto jogori daraade? So tawi koko ma taksibu gadan o anndaa ko faggoto janngo, firigooji mon fof ne keewi liɗɗi. Naam. Oɗon mbiya janngo ko maaro e liɗɗi. Walla mbaɗe ngum, walla mbaɗe wuccudu. Naam. Aan keefeero kuɗaaɗo, ko Annabi sallam mbiyata anndaa ko wirni. Naam. Holko anndi ɗum fittaandu janngo? Ko faggoto. Wonaa so neɗɗo wi janngo ɗum ɗon walla goɗɗum pennu ɗum alaa. Naam. Ko janngo gadan oɗo, gadan ko yawmal qiyamati. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Naam. Wa ma tadri nafsun, holko anndinta janngo? Fittaandu waɗanoondu waɗi, waɗa kette kette, mooƴi, balɗe e duuɓi e dumunnaaji e fof. Naam. Fini Allah waɗi subaka gooto wurtina dari, wattira wonno. Naam. E yawmal qiyamati. Holko anndinta ndun fittaandu hoto maayno? Naam. Wonaa fittaandu anndata leydi ndu maayata, ene annda. Holko anndinta fittaandu leydi ndu maayno ñande yawmal qiyamati janngo? Naam. Alaa fof ganndo to maayno. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Hol e leyɗeele to ndu maayno? Naam. Inna Allaha alimun khabir. Kañum woni ganndo kumpitiiɗo. Naam. Bonneedaagu ma e faasiqaagu ma e keefiraagal ma aan kuɗa ɗo. Aɗa dalinoro. Mbiɗa, "Law kuntu a'lamul ghayba lastakthartu minal khayr." Naam. Ɓamto hoore ayo. Hoore ayo, "Qul la amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah." Naam. Aan fasin kuɗa ɗo. Ko Allah haaji e bani Adama yo anndu ko mbiya hay gooto anndaa hoore mum. "Walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu minal khayr." Naam. Ko ɗum woni haala ma aan. Naam. E toɓɓere nde ɓennuɗaa ɗoon, mbiɗa wonde so neɗɗo aani, Naam. Walla wembaama. Naam. Aan de hoore muɗum. Naam. Ko ñaw. Wa? Alaa, min gasani taw. Naam. E toɓɓere nde mbiɗa waɗde, so tawi neɗɗo aani, aan de hoore muɗum rafaama. Naam. Wiyaama yo yah to bileejo, saliima. Naam. E mare ganndo hoore mum fof ko to bileejo tan fayata. Fayata docteur kam. Naam. Waawa faade Allah. Aan humam binne kuɗa ɗo. Naam. Mate ñawɗo fof fayata tan koto wileeɓe. Naam. Docteur eɓe ngoodaani. Deftere Allah woodaani. Ɗum ko fasigaagu ma mbima ɗo e naafega e keeferaagu maɗa. Wileeɓe ɓe mbiyata ɓe mbay kono mbaɗa ni. Naam. Njeeɗa heen haa jumpuɗa. Mbiɗa wonde so tawi tugguyel jibinaama, laɓi adde waɗe sara. Naam. Mbiɗa walla ƴurmel adde waɗa sara. Mbiɗa neɗɗo hoccane coquillage, ɗum ɗo guje, haɓɓane e daande. Naam. Ɗeɗo geɗe mbiɗa ɗe laɓi ki. E ƴulmere nde, e coquillage o, ɗen goƴƴata e kuufol ma. Naam. Mbimi laɓi ki mbiɗa ki e coquillage o e ƴulmere nde, hol heen ko goƴƴata e kuufol ma aan? Naam. Aan kala o haala wileeɓe o. Gudde jeeɗiɗi gonɗe ma ɗe, hol heen ɗo ƴulmere heƴata? Naam. Hol heen ɗo laɓi nante ñalla jam? Naam. Aan fasi kuɗa ɗo. Laɓi mbaɗa ko ɗon ko ɗum. Naam. Laɓi kinno, a suusaki, nante ke kine ma ki, ko ɗum watte sara tigi wele. Seyɗaane baɗo no maɗa ni, aan kuɗa ɗo, so ari, doga. Naam. Woodi. Kalɗa mbiɗa ene hirse. Naam. Bonɗo de anndi ɓi ñangu jamma, holko nawnuma toon? Naam. Aan holko nawma e wileeɓe? Saka aduna ko ngollata? Toppitaaji ma? Naam. Mate docteur, mate ñawɗo o, so tawi, mate docteur, mate ñawɗo o, so tawi o rondaama nawama to wileeɓe to. E so tawi o rondaama o nawama to hôpital to, hole mo Allah sellinta? Naam. Mo Allah wela fof sellinta? Sellin. Sel. Mbiɗa neɗɗo on tan wirni. Docteur de aɗa ƴetta o jiima e oɗo, wima kulal nder jokkuma. Naam. Walla ɓe coodne oɗo tew. Hay so bébéyel, ɓe coodne oɗo nanngam. Naam. Ɓe coodne walla ko nanndi heen. Sel. Maɗen ɓocceede haalta ɗum. Mbiɗa hirse jawdi. Aha kay. Sadak, holko bone sadak? Naam. Mate a janngaani aan nduɗo lewru. Ñalawma tedduɗo garoowo o. Nelaaɗo sa sallam wi ɓuri teddu e makko fof ñande ko warde rufde ƴiiƴam. Naam. Walla. Juulde nan ɗon fof nan ɗon. Ƴiiƴam biyeteɗam no a nanda. Naam. Hoto jiiɗa neɗɗo wiye, so a nani ka hirsu dammugol walla hirsu gertogal walla goɗɗum e goɗɗum ko moolaade Allah. Naam. Mate so neɗɗo jibinaama ko hirsande dammugol gol to fayi. Naam. Ko ɓinngel ngel ñaamata, walla ko bamma ñaamata. Naam. Wona julɓe kuttante ñaama. Aɗa ko kalta ko. Mate ko bila mo cefrowo. Naam. Ene fayi docteur, docteur eɓe nan ɗon. Wano nazili min al-Qur'an ma hushi andi a wiyani yo payete Qur'an walla yo janngane Qur'an. Naam. So bonene ta, so bonene jeemo caga sikara ko manda. Naam. An ko ɗum hemma. An fasi kuɗa ɗo. Jokku. Naam. Yo sallam anda. Anda ko wirni. Saka man dunam. Mbiɗa wonde holto neɗɗo ittata place Annabi sallam hokka Allah. Naam. Ko Allah hokki Annabi sallam. Allah wi an e bamma e baban bamma fof ko an goto kaldumi. Naam. An fasi ko kuɗa ɗo an bonɗo nedi. Sa bonni Annabi sallam nedi ko hoore ma bonɗa. Ko an yitata. Naam. Allah wi so a wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ya wi ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Walla. Naam. Wodani. Place oɗo mo neɗɗo waɗi ɗo, ɗo waɗi Allah ɗo waɗi o Annabi sallam, on ko mushrik. Naam. So nan fasik o woni mushrik. Allah wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Sa settima Allah settumi. Mbiya so neɗɗo ƴetti place Annabi sallam waɗi place Allah, ko Allah wi noon? Naam. Walla. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumu Allah. Wi julɓe so tawi oɗon jiiɗi Allah jiiɗe kam. Naam. Kadi nde woni ko mbimi ko. Ɗum woni jangde ma an. Naam. Ɗum woni Qur'an ma. Bal kefragal ma. Naam. Jokken, emin keɗon dande makko kadi. Lastakthartu min al-khayri wa ma massani as-su. O wi so mi annduno ko wirni ko, nden kay ma heewanno moƴƴereeji, kono noon kadi hay lor o memata kam. So annduno kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam so yehino Taif, o heɓanno toon ko ɗeɗo caɗeele, ma o yaha toon. O yahata toon to wurtono e yimɓe ne piya mo kaay. Mo yahno toon, o yahata toon. Qissa yummen Aisha radiyallahu anha wa arda. Eyi, wa aleykum salam. O nani oɗo fasi gari kuɗaɗo ko haali. O wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde so tawi ene annduno, so yii Taifa. Naam. O fiyete toon kaaƴe, ene yedde, mbeɗa jaagol makko Taifa ngol. Ɗum ko ittata anndude mo ko wirni ko. Naam. Jaagol makko Taifa ngol. E anndude mo ko wirni ko wona gootum. Naam. Jaagol makko Taifa, o jogii ko wahayu. Ko Allah wiyata mo yah. Waɗ. Naam. Ko Allah wii mo ko o waɗat. Naam. Allah biiɗo mo yo yah o. Omo wakkilori on Allah, ko on o wakkilori. Naam. Kadi ko on reeni mo toon, so on reenaano mo toon, o artata. Walla? Naam. So tawi Nelaaɗo sallam anndaano ko wirni, an haaldu Hammad Nasiru, an haalde reɓɓinde haram nde. Nde Jafar ibn Abi Talibin. Naam. Jafar gooto, Jafar Sadiq. Hassan ibn Sabit e Zaid ibn Harisata, ɓeeɗo ne njehi wolde. Naam. O totti drapeau o Zaid. Ma so Jafar. Naam. O wi so Jafar waraama ko Zeydu, so Zeydu waraama ko Hassan ibn Sabit. Naam. Ɗo jooni oɗo wolde nde yiili, kamɓe tati fof mbara. Naam. Kanko Annabi sallam o Madina de. Aɗa anndi wolde nde to woni. Naam. O wi Jafar nanngi drapeau waraama. O alaa e wolde de. Naam. Walla. O wi Zeydu jaggi drapeau waraama. Wona ko wirni. Naam. Hassan ibn Sabit jaggi drapeau waraama. Naam. Ɓeeɗo tati fof mbaraama. Ko rewni heen? Sayfun min suyufillahi sallallahu alaihi kuffar munafiqina Khalid ibn Walid. Naam. Jaggi drapeau. Amma ɓe sahaabaaɓe. Naam. O wi ɓeen, "Ha hum yatiruna bi ajnihatin fil jannati," an kuɗaɗo. An mo Allah bonni, an rawaandu ɓinndu haram ndu. Naam. Ko baama haali mo walla ko wimma haali mo? Kanko Annabi sallam. Walla kamɓe kaalni mo? Naam. Ɗo jooɗi de ko ɗon haali. Naam. Mbiɗa wala kuntu a'lamu ghayba astaghfiru min su. Mbiɗa ko ma seno su. Ko anndi ko kam waɗa. Naam. Sabu nde o posna nde, ko ƴiyal ngal wii mo, ko ƴiyal ngal wii mo, ko mi posnaɗo woto ñaam, woto ñaamam. Naam. Walla annda ɗum. Naam. Walla kon, lastaghfartu min al-khayri wa ma seno sinana. Mari hoddiro ngo, omo waawi dogde ɗum. Naam. Ko Allah foti e makko waawi dogde ɗum. Ɗum woni gunna. Njanngon tan, oɗon ƴetta Qur'aanil Karim tan, ka ɗum won binndi tan, mbiya Qur'aan, ɗum woni Qur'aana ma han. Naam. Walla rubba qaari'in Qur'aan, walla Qur'aan yalla no aan kuɗaɗo. Alay sago aan ko sheikhu shayatinil muslimin. Naam. Shaytanil muslimin, shaytanil islam, Ahmad ibn Taymiyyah woni aan ceerno ma. Naam. E Ben Baz, Usaymini, Fawzani, Naam. Albani, qatalahumullahu wa anna yufakun, la'natullahi alayhim ajma'un. Naam. Onon fasiqeeɓe huɗaaɓe ɓe. Ɓooyan tan mbaɗa ndaare tip-top. Naam. Haa njiimi ngel ɗum, Muzammilil Faqiri, Muzammil al Kafiri ibnul Kafiri, Khabis ibnul Khabis. Naam. Muzammilil Kafiri ibnul Kafiri, al Khabis ibnul Khabis. O wiya, "As-sufiyun laysa min al Islam." Hol gonɗo e l'islam, suufiyankoɓe ngona e l'islam, gonɗo e l'islam. Naam. Maayde bonde. On anndi ko haalata. Naam. Aan keefeero kuɗaaɗo, aan kaaloowo ɗo, mbiɗa anndi so sinno anndo, yahata Ɗaayifa. Aan kuɗaaɗo, aan aɗa anndi ko woni, aan sinno aɗa anndo ko min jaɓoto maaɗa haala. Naam. Walla? Ha? Aɗa waɗi lonan maaɗa aan. Naam. Mbiɗa laɓi takkiteeki ko nafata. Mbele ne waawi reende. Aan lone mbaɗɗa wuccude mbawi gite maɗa ko nafata. Naam. Lone mbaɗe ngare Qur'aana. Ko nafata. Naam. Lone mbimi ɗe mbaɗɗa gite maɗa ko woni. Kalɗa ha ngannduɗa ƴetta butel maɗa. Naam. Aɗa mbaɗi hen drogue. So ɗon njaha conférence moɗon l'islam, goto fof ƴetta ko butel muɗum drogue waɗa hen. Naam. Sinno wona butel drogue aɗa andi sa yonki aɗa yiɗi yarde a namto ko mbele ko elfiya, mayre soppu ma ko aɗa andi. Naam. Walla cikkata ko min jiyani. Naam. Ɓi an ko butel ma ko a jeeyi, walla so butelaji oɗon gaɗa, so tawi wona aɗa andi ko gon rene yarata ko jamma. Naam. Won kono rene yarata ko jamma. Sa ka aɗa namdo, mbele butel ngel ko woni hen, aɗa andi kay somani jaam. Naam. Sinno ko londe wonno tan ƴetta pot ma, aɗa namdo ko woni ɗo. Naam. So londe julɓe. So rabiji wonno aɗa sakki pot ma, aɗa namdo. Naam. Drogue aji mbatton hen ɗi, ɗum Allah bonnira tan. Ha jettuɗo aɗa yene Nelaɗo sallam, anda ko wirni. Hay Nelaɗo sallam anda ko wirni, ma duna o. Docteur eɓe, hôpitaux ɓe, ɓen ɓe Allah hokki gande ɓe. Naam. Ko Allah hokkata gande. Naam. Mo o muuyi fof anndina. Naam. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. O wiyaani ma laa yu'allimu. Naam. Alaa. O wiyaani ma laa yu'allimul ghayba. Omo anndi de. Wala yuhituuna bi shay'in illa ma sha. Nan ɗon. Naam. Lone mbimi ne, mbiɗa laɓi ki holko nafata? A lone ma ɗe ko nafat ma? Naam. Lone ɗe mbaɗɗa yeeso ɗe holko nafat ma? So wonaa ɓeydande ma keefraagal. Naam. Aha, ɓaade Yunus mahanaama galle. Naam. Fawzani en, Albani en, wuurɓe ɓe, pellel mooɗon, pellel shayatin ali, wono fedde fof mbo riiɗa moƴƴore nde. Naam. Mahani so, Yunus galle gooto mon fof ene ngarngarta. An a mahanaama galle. Naam. A dañi lembel. Jooni, naam, jooni aɗa keɓa. Aɗa waɗa mbasnguuji, aɗa lone ko jooni naatɗa e aduna. Holko mbaɗanɗa ɗo? Naam. Wona gabardinuuji Gambi ɓinde haram ɗe, wona ko ɗi mbaɗanɗa? Naam. Sabaruuji bawɗi ko ɗi mbaɗanɗa? Naam. Mi alaa e mon gacce, mi alaa e mon kulol, mi alaa e mon kerse, ma dama on taaraki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɗum mi alaa heen, mi alaa heen maslaha hay ko foti seeɗa seeɗa. Kono mbiyata baabiraaɓe mon e babban baabiraaɓe mooɗon ko e seere mon ko on mbiyata ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawi min nguuri. Naam. Ende ma dum tawi won tan on jam. Abada. Naam. Ngasnuɗaa, ngeeriɗaa arbitre mooɗon fasike kuɗaaɗo. Mbiɗa yo haali heen. Naam. Ene ara yeeso. Arbitre mooɗon mbiya inna diina inda Allahi l-Islam. Ɗon puɗɗirɗa, arbitre ma naati e huɗo. Naam. Woni e wiide so neɗɗo liggiima e laamu, haa dañi à la retraite, e galle o, e otooji ɗo, ƴeewa tan kaa ɗo. Naam. Aɗa namdi inna diina inda Allahi l-Islam, an aɗa haala ga so neɗɗo liggiima dañi haa a haalta tan ko Allah wi ko. Yimɓe nana. Naam. Tabiti, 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 tabiti kay ko dental mooɗon ngal kay ko juɗɗon ko fof juulɗo alaa heen. Naam. Walla kam giɗo ma alaa heen. Sinno giɗo ma heen, so a wii Nelaaɗo sallam, annda ko wirni, ma mbi subhanallah. Naam. So wonaa kamɓe fof majjitto. Jokku. Masala goɗɗo.